ko jam kam jam gol wona haydar keɓani ko jam alhamdulillah ko ɓerdama de wi yettere allah mbiyanu mam tan ko waajo ko kaldon ɗon ko o respectani ɗum holɗum hen ko mbinoɗama ko gila nden ha joni min woni mo seeɗakino toon faama mi nanani o monay huɓere nde won ɗo e galle o mon ɗo e cuuɗi ɗi kay gila nden gila ñande mbayruɗa haaldude e makko pour yo ar toon ha joni o arani toon yo ar holto suudam ɗo koyngal makko woni ko daraki toon pour jontamde de wona jamma wona ñalawma wona subaka wona kiki goto ala omo suusi wadde ɗum omo suusade ko pour jontande de wayma kono muccede wutte ni haɗo joni ɗo ɗum ko kalɗen hande waɗi balɗe tawi o natte ñalawma goɗɗo haalit sesa ay so nani ɗo dande ma aɗa andi kam ko fondu o diwa joni kadi o yaha ɗum haalirtake sesa ɗum en jahat mi rahla ɗum joni joni haɗo sikkude ko comme garɗo mbeɗe reni an yero ko ɗakkiriɗo di haalir sesa haalir sesa aɗani ko ɓuuri laa jahan mi tamoto mi addam mi haalnamo gonga baba usu gulal ɗi min mbeɗen yaha wonko ƴeewutonom ɗa bitik gartan haalandem haɗa vidéo no paamirɗa ni tan aɗa faama aɗa sikki wona mbi hoto ar tan kalama ko mettimo tan o dañor sago ay ɗum tek kam arde mbeɗe haalanma noon hata sikkude ko min ridditamo te o darnani toon koyno sah mi riddamo gila hanko kay kalama gila ɗo foti arde de mi sikkuno tan mo wonni kono mi tawi wonati ñalawma goɗɗo woni boni ay ɗaccuno ɗon baba min mbeɗen ya bitik mami rewde ɗum ko joni joni rewla joni joni rewla falata on ko jeeya hakkille mum o nan ɗum Waleykum salam. Yero nanay galle he walla? Yero. Woy borom do baba hay. Ko mbaɗɗa? Jam tan ko jam. Yer ko kolli adduden ga min kay sa yimi ari han tak kay ko force me ara. Ko woni? Yero aɗan waɗa yeere? Erreur holɗum? Asimi gila hunde regla ha joni a yahan suudu makko. Baba non ko dewgalam non. Komin zerata bes dewgalam e yontandam. Komin resi non baba. Yaro. Aɗa yiɗi gonga ummo patal holɗum direct suudu asimi ɓurti yen ko balɗe ɗiɗi mon fof balɗe ɗiɗi ana natte ñalawma tara premier ñalawma asimi gonɗa joni ko haram moƴƴal yero e jango momi yaa toon ala jango momi yaa toon waɗataki yero moƴƴal ummo yeeɗi o suusa jammo o walde suudu ndu kanko tan goto omoni namdomo tata omo suusade o suusane suudu ndu wande hen kanko je yer da resani mo haalan moom wona suusa suudu ndu ya sam suusa mom suusi ala ya ala ala ko woni somi suusa mami suus
Ya mami sus. Ya mami sus wala susa dum addan dum. Adan ko woni ko. Musa ya. Ya. Ya anne do addan. So juli ala sarama. Okay. Beda ko salli fana tiis bar. An ko tiis bar ta janteda. Moƴƴan an kay Allah sara so tawimo ton fotul tawma ton geej tawma ton fajiri tawma ton moƴƴan an ko tiis bar ta salli fana nani dal tiis bar juuli ummoya gila hoddiɓe nande daade men kadi gandan ma wallahi maninen so nani ɗum ɗo jalere ni yet hersini an kay wara ko asimi wima ɓoyo isa asimi kay haala o añi ko daña probléme daña caɗe kanko mi yiɗi gorko yiɗi gorko wona yiɗi gorko ko hunde fonde bonde ummuto ye ummo jehemo ummo ɗo kay mi wawa yaade a yahat a rewat ɗo tan jehe jam woppanam ɗo laafam ka e tisetam o jarani dafa tiset yo jarani artan sawiram goppa ɗon fof artan ko an tan sohlama balɗi ɗiɗi so hoydi jammo noon ɗo hoyɗata galle o hoyɗata gujjo natta ɗo seyɗan natta ɗo jinni natta ɗo arta yam ko jalata an yaran ne mo mannini yam Yurma bamba. ummo to Mi jallara. ummo takkusan gila yonani moƴƴan so baba yar rewɗo ugo jam Ya wala wuti o tulura. Dawti. mami aran wutam do e boyde seeɗa ala mi aran ko wutam mi yo woparanɗo mami aran sa garta noon nawat ɗo kay sa ummimo ɗo e ndur suudu Subahana. janngo ɓaawo janngo tiisi ba Dari yam tambi yettu. hande janngo ɓaawo janngo tiisi ba joni son ɓoppi ɗo bagata mi bagage ma yo wonɗo ha ɓaawo janngo tiisi bar ma taw mami sohlu ɗum ɗo e boye ɓaya wat darmi adde nawara on ɗum ni adde nawara wona ko mutti o Yettu nawa. nda tamta gasi je laabam ni laabi kan wawi laabi kay artir saɗa ara ngaddora addalde kay ɓuuri aran an jehen ɗum waɗata aɗa ara ka dariɗo walla aɗa ara joni ardumi waɗ ardum mbawi ardumi wa joni ko fortata kam mi ara forta mi ara min kadi forsani mbimam ko yaya kala mam ko goɗɗo o yaade tan goɗɗo bagage o Ni mi jabi. Yerno yerno so nawa mo dubbo reede. Koko nenam ko jamnal nen. Sel. Ko gonduɗa kadi yewata ɗum garɗo salmindem wayri yidem nanno komi ñawɗo walla ka nanɗo yam ko ka fota nande yam ko garta salmindem a ñawani kay walla ko ma ñawaran mi ara salmindem aha kay an hol koyɗe maɗo e galle he wona hom garɗo salmindem ala hay probléme ko hom gar tan salmindem gadduɗa haydara hom garɗo salmindem wiide ɓolli tan garɗa mbiɗa ha garda salmindem eyi hawa gondu ar selli ko woni mbeɗa selli kay hay saɗa selli de wonko ɓuuri aɗa ñaama somin ñaami amin kedda koko ligguitamin o somin ñaami amin kedda asmini fiima toon ñande foof de asmin suusa ƴewde min hay koyɗol no suusa hoyɗitade saha fiide walla ko bamum yero mbaddata toon hay goto mbodde hawaɗa gasi hawaɗa fooƴi hawaɗa furɗi hawaɗa waysi hay min yumma o hande ɓurma hettude cuwa min mboɗo fofti hakkillam ne yeedi mboɗo ñaama e gallam mboɗo haala ay min mbeɗa ñaama mbeɗa haara saɗa ñamata haalde yalta e ma kono kam yaltani e ma
mara bandam do kara wune tan en fulben kewi de darda e hakkunde jeeri mbiya ko mi desada desado simi potetil mun tan hayso yendirani anda ko desado an kam ne hay sa yi tindam de ko desada yeltintaro hundi kay lotaki yertan ɗum henduɗa hawa wona min garɗa ƴewde nan ko salminde a yewnanimi bamma nena nder to jooɗi ko kañum garɗa ƴewde ko kañum jewnda jaha toon min kay ko wono fof ngar mi salmin fokkitto rende min a yewnani a arta ƴewde haajuma ala hen ko bamma tan ƴewata yaɗo furɗini yeeso a ɓoyen fayde de mamma en de nayi wiya yowdi a wi kos sa cani galle yere hen ko ɓuri ɗum ɗo ma yaltima so Allah jeeɗi hayo nenam ñantima non nen hande mi ñanti weltima non nen joni ka gontuɗo fowru tan dilluɗo e galle tan ŋaaɓa hunuma aɗa ñama ɗum ƴewnon no luhirta am ɗo ni ala nene wonde kay ñantirke nen mo jogui droit ɓoji hen pele droit weltade hen nene an neno en bannama nene an kam Ablaye gila tan jibbinmami tan donkumi tan wonde e jaam Ablaye skaraɗo selli Ablaye ana ala nene kay ñantirke mo jogui droit willude wiide ko nenam ñantima kay an ko hande memi ñantade guite ma an kay guila garɗa e galle ni tan jiruɗa ham kadi nene wona ɗum kadi guila hawa hurti ha faade joni yesma ngol ñanguiɗ mi anda noon ko woni nene mi famay ko donkumi e ma ya won neɗɗo hawa wona kañum ko debbo hurtoyima an won gorko mbaɗa darde gorko gona e galle he kono aɗa posuji rewɓe tan aɗa ɗayiɗini hoorema tan Ablaye mene wonta neɗɗo an min a lepti kam Ablaye an sa jibinani wiye ka dimor a jibinani sa jibini mette mbarma leegal hurtoma aduna añma ayto gommi ɗo gommi koye yaade haajam mbasa merdinde mbasa tampindemi ano fowrurede da e galle aɗa songo yimɓe tan aɗa ñaamo eyyi joni noon nene hokkatama haydara haajuma piiji ni soɗa haalis ma baba hande ko woni jam bolode mon gilnama ƴama galle mi yanim de suba gili ɗum ɗo ha joni nane kiidem ƴema may mi yanim ko nane nene weltere mi ƴemama ɗo ha may mi yanim oke ɗo bismil kono baba hande noon nene waɗi ko musim noon trop nane nene mi yalta ɗo tan pottimi muɗum mimi nene aɗa ñanti machallah tan nene tan dolimi bone wiyata koma waɗimi tan e bolle puyɗe pour tan mbimi ene ñanti hande Ablaye reedu nene ma ay nen ma sa rena him ko ɗo waratma min kam cikkumi kam e ɓernam nene baba yarawna ko Hawa hurti ko gillene ha joni ɓernam makko welani min kam ko gila Hawa yi ha joni somi haalde nenam tan wiyata koma fiyemi somi salminima haysomo welata ni cilmimomi ko rek tan nata fitina min kam baba mi fama ɗum nenam eyyi an a andi wadde ko ɗum ɗon gayna wadde aɗa heeɓe makko tan aɗa wulla gauche aɗa wulla droite aɗa andi nene ma to woni ɗo ko heewi teb hedde makko fusde ko seeɗa kono min ko Hawa yalti galle ho hunde nde ene metti mo sago makko ko wonde ɗo e galle o Hawa wona ɗo galle o wonda mum ɗo o wonda ɗo e yero omo waɗa ko wela omo haala ko wela joni an jiyamo hamo ñanti gara mbiyamo ɗum ɗo te mbiɗi yennaɗo joomam ne garɗa e makko nde garuɗa koye gulali e luuhaji ala baba min gari min mbimo hayyo nene tan hankkadi o laaɓi tan ke ɗum tan ke ala boɗɗumi wona mo rimo ni ko tan nene hande aɗa ñanti tan toon wuro hen ñamako min gami fama nenam dal guila Hawa yeehi yalti galle o nene mo data haqqille ko yeehi ala cer mi anda ko woni noon ay nene ma Hawa mbiɗa heeɗima kay foti laaɓi nodduma laaɓi tati min ɓurimi sufro e galle o ko woni kadi ko mettuma ɗo wallahi mi wuurani yaro kala mona heɗ probléme ko ala hen min de mi yani hen ko metti ana yaani hen ko metti haydara mi yani bamma ala probléme de jewma ala probléme kadi jewam noon jogui probléme mawɗo wo noon koye babam woni joni min
jinmi ko mbaɗen feere par ce que min kala ko mbanmi a mbawi wiide oyi komi jiɗɗo ruttade ñanden mi yeehi galle moon mi yewtidi e yumma min jewtidi min pamodiri e haala bon ko yumma wi ko ɗum woni goonga a faami joni noon min mi wawa wadde diilo an wawi wadde diilo woni holɗum an a waɗat ɓe provoqué anen provoqué par exemple aɗa wawi wiide babam aɗa soofi a faami aɗa wawi wiide babam so wima rokkam ndiyam mbiyami rokkani elle an jibinimi an resanimi ko ɓinguel ma resti kam a faami kadi mbaɗa provoqué malla aɗa malla asimi saɗa defa aɗa yima jimol malludi aɗa wiya woyi mi debbo ko cukalel debbo yoor jombajo ko suudu mum a faami tan haaluji rewɓe ɓeɗo mallaɓe beele o dugde e maɗa so dugde e maɗa walla babam dugde e maɗa tan direct tan mi wiyaɓe voilà ɓuura anduno on mbawa wondude e debbam tan mi beyde histoire o min mi jetta histoire o e ma a faami somi jetti histoire o e ma tan min wadde e babam min wadde e Assane kote galle mon ayi technique o ayi no mbirmami ni ayi yirani ga cukalel walla holɗum a yira ka gorko mawɗo kellifa ɗum kalanta kam wallahi sika no mbira kam de bammagal ko hiyam yo waɗe yo waɗ yo asmi hoppu hirande min mi jogo hirande tan foof totari ko mawɗo kono mbira koye mallu bamma min mbiɗa malla bamma e asmi an yerwan an est ce que aɗa wonde ɗo hen yimɓe ko duttiɗen galle mon min gallamin mbiya komi rutta hiron ananani sa rutto ya ruttu min mi rutta hiron min kay ciganno mbira hanko yo waɗ feere no hakkudemi e asmi e babagal bamma no fewiri kono min yahata mbeɗa malla esam mbeɗa malla nono hol sababu min watta ɗum sababude min dutto galle mon min goni e jam mi watta ɗum jogoɗani kadi rutta toon galle mon e gallamin fof ko goto min ɗo way kam kono wonde e gallamin to wonɗo o ala temps min hooram so mbiɗa haalde makko ne waɗi no kaldirtumi makko an saɗa haalda yimɓe so yumma yo so guiƴum bamma guiƴum nene ma miñe e sehil ma e jaadiɗo ma fof saɗa haalde mumen ko bonnede yagal kaldata gonɗo e cekdele noon a yettata koye mum pawa mum kaala haalu woni haalulaji saɗa wawi ko aɗa jogui ko kalɗa walla aɗa jogui ko ñaguiɗa ɗaccu ha o jooɗo ɓuuɓa ha o seera e seyɗane gara kalnamo haaju ma te kadi aɗa andi omo sehanma Ablaya liggotako Ablaya janggani a wona métier wona haydara te koye on saaha tolniɗa so haalama tan Ablaya ɓiñi heedoto walla wi ga e mimi wawa ɗum walla watta ɗum ɗo ɗen guuti omo rewi ɗum e maɗa an a wawani andude ɗum joni kadi kebbina e makko woni haalullaji yanta e ɗe caɗele ɗe woni cikkuɗa o hirsatama o hirsuma o hirsami wona est ce que a faami aɗa andi ko jinmi mbaɗa feere garami nawma Thiès a faami keɓoya toon wooda ko dañƴa ɓuuri ko gonɗa ɗo ko so wi ko liggoromi toon liggoɗa toon Thiès won sukaɓe nen toon e mbaɗa siras ala pap min ko waɗa siras le kanga min ko waɗa siras sa waɗani siras ƴeew coccoɗo jeeya ala baba kam baba tellini ham de vraiment baba tellini ham quoi a wiyani yomi lood oroji yomi lowɗu pucci yomi lood ɗum ɗo hen mbira yomi ɗum ɗo hen saɗa wawi kay ya ɗaɓɓotoya golle ɓuuri kay jonde nde ɗo taɗa jaɓani jangguɗo ɗo mecce a jaɓani jangguɗo ɗo haydara an ko yadata ne wulle no ndukane artane ene waɗa i wallahi sa yaltani ɗo ene yumma so serte ma ɗo ya pirta ɓiɗɗo jogorɗo malede yahat firta ay min mbiɗomi ɗo hen gueɗe kewɗo waɗa sa hande mi yaha mi jubbo ɗo seeɗa mi jagga ɗo somi andi no ndende ponmi to poɗɗa ɗo ndi nde mi janggani mi liggo battani suuka de ko golle walla jangde so tawi ɗen gueɗe ngala e ma a tampat ko ɗum woni ko jinmi haalandema ndenɗa nene ma no fewi noon way comme no wonde galle joni so jeeyi galle mon way comme no wonde galle dow henne tan e wadde wonen ɗo wadde kono yaade tan aɗa arta an jiɗa tan gonde yaade artude tan aɗa waɗa dawol guesa hakkude ɗo e gallamen onon yeero ko woni an ko jiiɗa gallamen non jinmi ko yaltude dow jinmi ko yaltude dow a wawa mallude baba mbiya tan ɗiɗo cayaji lammude mi wawa wuppude aɗa wiye noon ɗiɗo saɗa wuppatemo tan mbiya ɗiɗo cayaji lammude cayaji ɗi ganduɗa
no waɗi ñitte no waɗi dumɗoji tan comme ça so nani ɗum bernde makko muusa ou bien asimi nana ɗum yaha haalana mo tan ɓe gadda histoire a wawa ɗum an mi watta ɗum min ɓe jibinami de mi neraka yo mallu yimɓe anani babam ko neyi kam ha moƴƴi ayi an mi nehara guiƴa mi wonata ɗum mbiɗa neho needi fewde e dow guiƴirabam mi yakati mbiɗa bonane guiƴirabam tan mi bonta ɗumen ni saaha mo wonirabam e esirabam min mbiɗa waɗa ɗum wona aɗa dugdanno e asimi haɗa kam resdema aɗa dugdanno e makko ɗum ko nden wiyanno kom haɗami resdirdema ɗum noon mi haɗimo ɗum o wawa haddemi resdirdema kono mallude mi mallata hay goto mi toñata hay goto kono so neɗɗo toñi kam tan yiya kam min noon mi toñata ɗum kam mi watta ɗum ko ɗum noddirɗa ham ɗo hen on wi asimi yo tooñe yo toñam wallahi yimmo de so tawi mbiɗa leeli yo rippe yam yiram haydara ɗo e galle o ɗo jimmi mayde an aɗa selli han mbiɗa selli kay no fotmi wimi yo rippe yam dewa mi dillata mi faytima hawa mi faytima ma quoi an babam ko change de ma an allah no seedi babam ko ligguiɗomo an bamma ne wawi liggade min bamma liggaki min mbaɗa janggi uran ha jofnu ananani min komi janggude ha jofnu mbeɗa andi diine mbeɗa andi sariya ko haali foof gara ɗo hannde aɗa wiye mi ɓanni walla mi wattude yawata kay koko fewi nanna kam kono wiɗen nanne mi heɓɗo ina wiye caya bammane lammi e debbo ko cukalel min mbeɗa waɗa ɗum asmi kay ko cukalel asmi wona cukalel ko an payrumi noon taka payruɗo ko min ɓuuri fayrude mani yaro ɗum noddirɗa kam ɗo ar mbeɗa sikka ko goɗɗum kalta ndeke mbiyata kam ko mallu babam wiyato anni ka mawɗo kelli faɗo min kam mi yahata gallam mbiɗa wima yo mallu babam hol jaɓo ɗum bamum malle ya joni ya lawol ya joni mami restato bel ni mami ƴeewa mi yaha ha dambankaɗi mi resi toon sara kulle ndesanmi mi allah ne seedi ko saran kulle resanmi mami restato bel eyyi mami res saran kulle wiyema anga mulla eyyi mami res saran kulle wiyema yaha mi resa debbo tubaka taw tan o heɓtami e juuɗe moɗon on gonta yiide ha abada wiya mi resa debbo tan bambara oɗo mi resa debbo cubbal ganduɗa sa resi debbo cubbal a heedete makko lewru fawnu kay hande o ko ni tan o woni ni tan lewru ni tan way kala suba ene ɓeydo allah est ce que wona ko mawɗum kam kañum de ham ɗum mawninani gari min nayimo dispensaire min nayimo fof docteur wi hay batti yanema yane ɓandu haydara hay batti est ce que te suba fof mo fini ene ɓeydo muusi est ce que baba baba ari omoni wadde kanko allahu akbar baba galle ko jargoɗami jargoɗami sabu ala komi waɗanima nanan ala komi waɗanima yaadu ɓen bannomi bonande kala am ɓurmi wadde ane baɗam yero min wallahi ano min haydara waɗani min ko mbanmami tigui min ko mbanmami min haydara waɗani sabu ɗum ko gonduɗo ko aɗande ko min e baɗam yero o ko min o gori ɗon ɓe goɗɗo Allah ceerno Ablaye faal hore ay faal kadi rafi so ari tan ene yaawi salidde ene yaawi ko salitata a nangtot tan kono min haydara waɗani mane ko ɗum tan haydara waɗani
ala haydara waɗani hay leggal a waɗani ala ko jerluɗum ala ko jaɓuɗum saabu haydara a waɗani jiiɗande haydara a waɗani ko ɗum tan wonno ala ɗum julde tan accu mbatta o julde neɗɗo anda ko waɗa ha an ya hat gilɗo tan rese hawa haɗi ɗum tan jooɗani an sago ma tan ko yo hawa yaltingal ɗo dewgal tan ha sa ummima e bolo rewde hedde yeroto tan yo galle mum fus tan gara e hawa an ko jiɗɗa ko gonɗa est ce que so tawino an no mbatta hawa ni so nene ma waɗinomo noon yoni mi wota foɓɓitomi de min foɓɓi ha weeli feɗenuma ɗum min waɗi ni an wona guiƴi de an mbiɗi accuma tan an aɗa wulla ñande fo tan mbiɗi ɗalma tan aɗa waɗa ko beeleɗa ɓenna ɗaccu oɗo rese ɓennat ɗaccu o rese an dewgal noon anda ko woni hersede mboɗomi dogma guel nder suudu ha boowa a dogat kay noon koye fenade gonɗa an on ndi onon lelnan on daani fof tan ndi won darɗe dow mum ay min noon julde gonnoɗo hanki o kañum woni ha joni mbimi so yiɗi gona ɓaawo janggo degla julde ɗo hankkandiri ayi ganda place ma julde accumi haala kalami ko min wona guiɗi mi an julde min resma a resanimi ha min so tawi a wonti min so mbi haali aɗa waɗa hen su an cikkuɗa Ablaye ma barkina an Ablaye an haɗi ɗum barkinde kala nde kalmi ñoƴƴa tan an heɗe Ablaye barkinde hayso debbo yiiɗi barkinde so hawre gorko nanduɗo e ma dañata ɓiɗɗo barkindo ko haydara waɗani manel eyi a jarama haydara waɗani wona yaade eyyi mi yeehi a jarama yahlade yaafo woni wulde yar firi yerle he yaafete ko baɗaɗo haydara waɗani haydara haydara waɗa mi tinani ko mbaɗɗa mi tinani on tiiɗani a ruttan docteur tan kono min haydara waɗani baw ɗum waɗi ko kalanumami moom sa wimo wi o yarla o yaafay te wona wawa yarlade mo yaafuma de baba woni tan ko hewde mette ɓole gone e makko ɗum noon ɓeydo tidde hen beele aɗa yaafe ay ɗum wiyete kala ko neɗɗo ne waɗa e gurdam muɗum yo wat ko moƴƴi wasa abade e gueɗe bonɗe kanko o ronkani yaafadema omo wawi yaafadema mais koko mbaɗanoɗa bonandeji arti ha e dow maɗa an aɗa faami wala famani ha ɗum ɗon noon neɗɗo kala gurɗo wiya tan ko yo wat ko moƴƴi ko ɗum Allah yamiri ɗum kono wona wuurde tan e gueɗe bonɗe ene yaadi hen ay jottimi ma ha ɗo joni hande o voilà tongu dasi foof noon arta ha e teppere jomum wawa wawde Allah gacca oɗo rese gacca dewgal jangal ngal jiɗɗa fusingal mi oppani hande mi oppani janggo no jibinirɗamu ni ko noon jibinirmomi sa futtini guite maɗe e sa muɓɓi guite maɗe fof foteya min tan ko gonirmi wadde ma nde wonna wona debbo moƴƴan ɓi ay mangu jooma baye billahi min hulanimo de wonko ganduɗa ko mbiɗa ɗaccanma ɗum tan wonko gaccirmi ka debbo woni gueɗe yoɗani e debbo a hulton anani ona mbiɗa wona debbo moƴƴo min mbiɗa hulma an debbo moƴƴo noon ko gorko bonɗo yitata ɗum mi nanda e ma gonen ɗiɗo gandumi wonko ɗum ni kono so wona ɗum ay haalam kay ka kalɗum ha mottumi ɗum wona mbiɗa huuli wadde ɗum mi waɗa wat aɗa tampini kam wat ha aɗum gelɗo aɗa haɗi ɗum tan heɗami haalanma sa dañi koɗoma accu yaha nder wuuro kalmo addanma andu ko noon wayi kalno mbawmi waade min ma nandi hey jaati gueɗe de sa tawi ɗum ko fewani an andu ko woni hersede way min a merdini kam wawi mi merdini an haware sa ha diwa ha doora doƴƴota min tawi waɗi so muusima ƴeewa no mbaɗɗa te ɗo min ma e galle ha safa ana merdini kam merdini an a leelino no mbatta tuuba a jokkani haddade wudere ma nde tabitina sa gorko wona min bonne Allah moni ƴeew e woto sikku ko mbimi mi waɗat komi waɗat ene mi ƴeewa holko haɗata min anani wadde DG ma ha mi ƴeewa min ko waɗat haɗata mi resde goɗɗo beele ma an ko ɗum woni ana waɗi kam a merde ngel ɗo tan mbiya ɗum tan resetaki joni ko jiɗɗa
joni yo wondo tan kanko tan o mo ɗaya tan omo waya comme no woni hen ni mi ɗaccirantamo ɗum hannde mi ɗaccirantano mum jangga ala noon kala ko jiɗɗa mbiɗa yiɗi hen ko ɓuri ɗum zama fils wayi ɗum ɗo de an wonko gañami de